Allahu Lanɗo on subhanahu wa ta'ala o sifitoriiɗo moƴƴagol e tageefu makko ngun, o sifitoriiɗo yurmegol ko o tagi kon, kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi o yiyay yoga e aayeeje Qur'an, woni mo yo ɗuyte seeɗa. Yoga e aayeeje Qur'an, ka Allah subhanahu wa ta'ala yewtata fii makko, kanko Allah, o adda sifaaji makko, kono hara ko sifaaji yurmeende nden ɓuri ɗuuɗude. Masalan, himo wi'a, "Ghafiru dhanbi, qabilu tawbi, shadidul iqab, dhil tawl." E aaya gooto, o sifii hoore makko ɗii sifaaji ɗon. Tawi ko sifa gooto fettugol ɗon sifa, o tawata o aldaa e yurmeende. Tawi kadi sifa mo aldaa yurmeende on no ɓisii e hakkunde sifaaji yurmeende ɗin. Hara o sekkitorno shadidul iqab on, haray no o hurmini. Ghafiri dhanb, qabili tawb, shadidul iqab, o wi dhil tawl. Bi maana, ko o yaafotooɗo bakkaatu. Jannde moƴƴa, wonaa himo yaafoo bakkaatu. Wonaa, yani, ko ismul fa'il, ismul fa'il. C'est-à-dire, o yaafike haa o wonii ɗum. O yaafike bakkaatu haa o wonii ɗum, o wonii yaafotooɗo bakkaatu. Ghafiri dhanb, qabili tawb, jaɓɓotooɗo tuubuubuyee. Haa hannde goɗɗo wiyaande Allah accata, o wi'a accata. O wi'a goɗɗo araani haa hannde no tuuba, no ruttitoo e makko, o inna mi sali, mi accata. Qabili tawb. Shadidul iqab, ko sattuɗo lette. Dhil tawli, ko yaajuɗo dokkal. O yaajuɗo dokkal, yaajuɗo moƴƴagol e tageefu makko. Mawdu on ɗo ɓay inni ko attaqwa, amiru da'wa wi ustaz, taqwa waɗaama ɗo haa waɗane goɗɗum ɗo. Kono ko hirde l'islam. Hawnaaki tawa e yurmeende makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, e moƴƴere makko nden, ka faamuuji goo heɓo e mawdu o, maa ado mawdu o kadi tawa hiɗi waawi nafude. Kanko bajjo seniiɗo o, ko siforiiɗo moƴƴagol e tageefu makko, fof makko. Allah daali, "Walakinna Allaha dhu fadlin ala al-alamin." Kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko joomiraaɗo ɓural, joomiraaɗo moƴƴagol e dow tageefu mum fof makko. Ko ɗum waɗno Firawna ɗum, ɓay Annabi Muusa e Annabi Haaruuna ari e makko, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala nelii ɓe kamɓe ɗiɗo e makko haa gasi. E o yottini ko o yottinta kon e makko, Firawna ɗum wi'uno e wondema jooni ɗum ko wi'uɗon ɗo ko, o wi'i ko hombo woni jooma mo on onon ɗiɗo? Hombo woni jooma mo on onon ɗiɗo? Ko hombo? Qala, "Wa ma rabbukuma ya Musa?" Wa ma rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Ɓay on woni jooma mon onon ɗiɗo? Ɓe wi'i, jooma amen ko on taguɗo kala huunde, woodi o fewni nde. E maana, ko faandaa maana o fewni huunde nden, ko o fewni huunde nden faade ko nde wuurirta sabu mum ko. Ko hombo tindini booboti hunkun ko honno muynirte? Ñande kuɗima, anno ko yaara ka koyɗe ma ka bukkol, kono tawi ko ɓoriyantaama, ɗum fewnaama faade ka ko ɗaɓɓirta ɗon ko wuurirta. Firawna no mari hakkil moƴƴa. O tawi ko oɗo wuuri ko ngol konngol no yaadi ngol dolni, o tawi kanko e Muusa, si ɓe yahii tun ka haala, Muusa wirtay, liɓay. Onsay o itti débat on hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo, o nattiri débat on ka mayɓe. Qala, fama balul qurunil ula? O wi'i, Muusa, jooni, ɓay a inni an, kala mo jokkaali ko adduɗaa ko, o naatoyay yiite. Maynooɓe ɓen non neeɓi, ado an a arde. Ɓen non kan naatoyay yiite. Anndo itti problème on hakkunde maɓɓe kamɓe ɗiɗo. Kono ko ɗaɓɓuɗen e rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, ko ɗaɓɓuɗen e mum, ko wondema Allah o tigi e ko tagi ko fof, kala e muɗum o newini o tigi e mum. Ɗon kadi o jaabi konngol ngol tawata Fir'awna alaa ko wowla hannde kadi. Qala ilmuha fi kitab inda rabbi. Ilmuha inda rabbi. So wino fii ɓen ɗon hino ka jooma an, Fir'awna wi'ayno honto? O wi'i fi kitabi, hino e nder deftere. Donc, gasa kadi so wino hino e nder deftere, o wi'i, "Ah, ɓen no ɗuuɗi. Ko honno jooma ma maanditorno programme ɓen ɗum fof hara e huunde woopitaaki?" La yadillu rabbi wala yansa. Jooma goɗɗum majjirtaa, o yejjitataa kadi. Jooni noon, e denndaangal e ko Allah moƴƴori en kon fof, ko moƴƴori tageefu mum kon fof, ko ɓuri mawnude e ko Allah okki kon fof, ko okkeede la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Parce que okkeede la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko ɗum firti ko okkeede laakara. Mo heɓaali laakara, haray o heɓaali hay fus. Mo heɓaali laakara, haray hay e huunde o heɓaali. Ko fii honɗum? Koɗooli ɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɓiɓɓe Aadama ɓen ko koɗooli ɗiɗi. Ko hoɗo no wiyee aduna e hoɗo no wiyee laakara. No woodi non hoɗo ko kamɓe watta escale. Hiɗa anndi na ƴetta ɗo avion wal fii yawgol e honno wiyetee Chine. Si ko Air France, ngal fallirɗo wo tippoto Paris. Ko Air France ƴettuɗa. Ko Emirates kadi ƴettuɗa, ngal fallirɗa wo tippoto Dubai. Kono ngal ko tippoto ɗon Paris ma Dubai, ko escale tun, ko Chine fokkituɗon. Ko ɗum woni ngo hono wiyetee ngo barzakh, kono gabru ngo. Ko escale, na haa ɗon ara. Ko sutaa ko laakara. Jooni noon, heɓuɗo aduna tun, tawi o heɓaali laakara, haray ko bonti hay fus o heɓaali. Ko parce que hoɗo aduna ngun, Allah kontaako hay fus. Allah daali, "Wa mal hayatu dunya illa lahwun wa la'ibun." Ngurndan aduna ɗan ɗan wonaali hay e huunde si wanaa meerenteyaagal kañum e fijiraaru. Si tawi ngurndan aduna ɗan ko ɗan fus, Allah wii ko ɗan fus, maana yeeto e ngurndan wonɗan goonga ɗan. Parce que e yii ɗo étage ji, e yii ɗo sortie d'usine ji, e yii ɗo building ji, e yii ɗo usine ji, e yii dollar, e yii euro, e yii palais, e yii président. Si tawi ɗum ɗo fof e yeetaama ko meere, Haray ma o yeetore polisooɓe ka. Wonaa son faami. Ko ɗum so wi, "Wa inna dara al akhirata la hiya al hayawan. Law kanu ya'lamun." Allah daali ko ngurdam laakara ɗam, ɓay o wi ɗam ka aduna ɗo ko ɗam fus, fuufana fuu. O wi ko ngurdam laakara ɗam woni ngurdam ɗam. Ndaaren si ko goonga, ko tago ɗo wi ko. Ndaaren si no ɓurdi. Gorko on, dow tan wuureteeɗo ɗo o. Oɗo aduna ko lannoowo, o lannay. Laakara on lannata, ko lannata e ko lannata no fota. Wata fotude. Jooni noon, e nder ɗum ko lannata ɗo kon, ko jelu heɓuɗaa. Si wiyaama ngurdam aduna ko fus, a kalkilay ko marɗaa kon, jelu heɓuɗaa nder ton. Wanaa tan aduna on fof ndaarata. Masalan, e misal, hara tan wuureteeɗo ka aduna ɗo on ko 1 milliard duuɓol Allah waɗani yo wuuru ka aduna ɗo. E nder 1 milliard duuɓol ko wonetee ka aduna ɗo kon, an ko jelu heɓuɗaa? Est-ce que a heɓii 1 million duuɓol? Parce que 1 milliard est égal à 1000 millions. Ko million wuluure woni 1 milliard. Million wuluure woni 1 milliard. E nder million wuluure, a heɓii 1 million duuɓol wuurangol ɗo. E nder 1 milliard duuɓol, a heɓii ɗo 1 million duuɓol wuurangal ɗo. Jooni noon, ko 100 millions. On faami? Donc, woni peut-être ko jooni a wuuran ɗo, to gasa ko duuɓi 100 wuurɗaa. Duuɓi 100, si ittaama e nder 1 milliard, a heɓii buy. E nder ɗin ɗon, mbaɗu tan ko wonata boobo ko, tawa anndaa foti weli. Si ittaama, a nder e ɗoy tigi. Iwi ka gappuɗe maa ɗen ɗon ɓoomi, ñiiƴe ɗen tufi. Accuɗaa yiide moƴƴa, ronkituɗaa, tuuriɗaa, ƴettuɗaa tuggordu. Hakkunde non kadi e ko maayataa kon si ittaama, hara heɓii buy. Ber ko ɗaanotoɗaa kon si ittaama, hara a heɓii buy. Beru tanji arooji taa a seytini, ɓeyngu maa heno fiɗu maa konngol. Ɓay ɗon anndi no woodi wondiiɓe ɗum haa e rewɓe. No woodi yoga e rewɓe, si ɓe fiɗiima konngol e nder hitaande, haray alaa e jam. E nder hitaande, haray an e jam on gayni. Ko kamɓe tigi wiyata, si Allah jaɓi, mi fiɗay ɓe ɗo konngol, ɓe yejjitataa ɗum haa ñande ɓe faati. E sifa ɗin piiji, maa faatondeeji piiji sakkuɗi ko wolanteɗaa, ɗum ɗon par rapport e ko tata kon to laakara on lannataa. Ɗum ko gootum. Ɗo, ka adda ɗo, ko wiyetee awa woni ɗo. Nder suudu maa ndu, ndu marɗaa ɗo ndu, e ka wonataa ɗo. Parce que naa o yaasi ɗo, yaasi on ko ko jeyi. Ɓandirta yaasi on a jeyaa, sa yalti otowal maa ngal, a gaari ka tumbere trop. Ɓe sonay, a diray ɗon ɓe feƴƴa. Hay ka marché, sa darike ka yimɓe ɓe rewata ɗon, ɓen aɗa jeyi acce acce woni on seeɗa. Anndi, ɗum ka marɗaa ɗon ka ka maa. Ndaari no ɗo yaajiri, suudu maa. Yo si tawi cuɗɗi ka aljanna, wonama fii yaajugol cuɗɗi. E Qur'aana ko wi'i, si ɓe ɗum fii yanñini, "Wa sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat wal ard." Yanñini ko kammuɗi jeɗɗi e leyɗe ɗen jeɗɗi. On faami? Mo wi'a arduha as-samawat wal ard. Mo wi'a ɗum. Wonde mo wi'a arduha kas-samai wal ard. Ka ardi samai, ka ardi samai. On anndi kaafu tashbih no ari. On kaafu tashbih, ko on ɗon ɓurata faameede, a sikkay wonndema si wiyaama arduha samawat wal ard, no gasa ko ɗon ɓuri yaajude. Ka ardi samaa'i, wano wa yaajugol kammu ngun wal ardi e leydi ndin, an ɗon kammuli ɗin waɗaaka jam'u, leydi waɗaaka jam'u, kono kaafu tashbih no ari. Nanndintingol, parce que hay ardu samawat on, aljanna on no ɓuri, ko fii ka haqqille yowoo tun. Ñande goo, fii sifagol yaajugol aljanna on, malaykaaɓe ɗiɗo wiino, wiiray annda no aljanna on fotata. Haa huurul layniiɓe wonɓe ton ɓen, ɓe nani ɗum. Ɓe fof ɓe ŋalɗi. Ɓe mbi, "Ene a nani ko mi nani? Malaykaaɓe woo no ari ɗoo, faalaaɓe anndude no ɗoo fotata." Ɓe mbi, "Hee, a ɓe etoto." Ñande goo non, huurul layniiɓe fotti e maɓɓe. Hiwriiɓe. Wo ko non men nani no ari ɗoo, no faalaa anndude no ɗoo fotata. Ɓe inni, "Hii." Ko heen ɗoo no yaaji koy, menen ko ɗoo men anndi, ko ɗoo men tagaa, men anndaa hay nokku sinaa ɗoo. Kono ɗoo no njanɗi dey, ɓen no wiiri duuɓi jelu. Malaykaaɓe wiiri duuɓi 2000. Huurul layni ɓe jaɓi, jaɓi, jankiti. Woy, a wakkile nani, sabu yaltaade e tannde Seydina Abubakri nden tawo. Duuɓi 2000, malayka no wiirude yaltaaka e tannde citoyenjo gooto nder ton. A heɓii ɗen gannde ɗoo, yaajirde ɗum. Ko mo heɓi ɗen? A yii no ɓen Alaji Kaari no waɗi ɗoo étage, a tiggitoto haa kufune on yana. E étageji wonaaɗi fii ka aljanna, ɓay Allah daali fii jannatin aaliya, aljanna toowɗo. Aljanna toowɗo. Ɓe wi wondema hakkunde étage gooto, hakkunde étage gooto e étage gooto ka aljanna ko duuɓi 500 yaarete. Duuɓi 500 woni hakkunde premier étage e deuxième étage ka aljanna. En heɓii ɗoo étage mo Alaji Kaari darni balɗe tati, hiɗen ƴawde, en hewtoyaali ka o hatti ɗoo. En heɓi on? En heɓaali on. On o alaa. Jooni non ko anndirton aljannaaji ɗin no toowi, ko si yeetaama premier étage on, ko honto woni? Honto premier étage on woni? Premier étage on ka aljanna, ko tuma kammbul ɗin jeɗɗi feƴƴaa. Kammbul ɗin jeɗɗi. Duuɓi 500 fois 7 feƴƴaa dow ga, haa gasa. Ƴawoyaa ɗon haa kadi hewtoyaa e leggal no wiyee Shajaratul Muntaha. Si hewtaama ɗon net ka leggal ngal won ɗon, ko ɗon premier étage o woni. Allah daali, "Wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa." Ka ngal leggal won ɗon, ko ɗon premier étage o woni, ko ɗon o fuɗɗi o hammiri dow. Est-ce que ɗum ɗon e ɗii darnaaɗi gaa ko gootum? Wonaa ɗi gootum. Seedee hino ɓurdi, si araama ñande darngal, e Allah ñaawii tagoore nden, naatooɓe yiite ɓen naadaama yiite, naatooɓe aljanna ɓen naadaama aljanna. E yurmeende Allah nden, hay gooto yaltintaake ka aljanna addee ka yiite. Kono yimɓe bus naataaɓe ka yiite, yaltinte ka yiite, naatee ka aljanna. Jooni non, tuma ɓen yaltinaa haa lutta gooto e yaltinteeɓe ɓen, naa lutta gooto dey e wonɓe ɓen ka nder yiite. Ko luttooɓe ɓen ka nder yiite ɓuri ɗuuɗude ɗi yaltinteeɓe ɓen. Tawa on ɗon jooni, si o yaltii, luttuɓe ɓen fof ka nder yiite yaltataa hannde kadi lanni. On ɗon, si o yaltii, no Imam Muslim filloritori non ka deftere makko sellunde, Sahih Muslim, Allah wiyay mo, an a taw aljannaaji ɗin okkipaama. Jooni mi alaa ma naɓude sakko déranger goɗɗo ɗon ka heɓde no nuusira. An kadi débrouille-ɗen ɗo ndaara sa heɓay ka wona. Allah wiya mo yo yelo kala ko faala, kala ko faala yo wuuru. No faala wuurugol hara maayaali, hara mi nawnaali, hara ko mi labaaɗo. No faala jiwɓe mi, no faala étageji, lan faala kaŋŋe, lan faala bankiji, lan faala kala ko o faala ko fof o wooda. O inna Allah, mi faalaaka ɓuri ɗum ɗo. Allah wi'a kun fayakun. Ko faalaa kon fow tawa hino. O welto o fokkita ɗum, Allah wi'a arga a lannaali. Allah subhanahu wa ta'ala wi'a arga lannaali. Allah wi'a hiɗa anndi aduna? O inna hii. Aduna e ko woni e nder aduna mum kon fow multiplié par 10. C'est-à-dire, les cinq continents e étage ji ɗin, Manhattan, New York, e Chicago, e banque ji aduna lan fow, e batooje ko woni e nder aduna lan kon fow, e jiwɓe labaaɓe ko woni e nder aduna lan kon fow, e kaŋŋe, e jaaman, e pétrole, e sortie d'usine, kala ko woni e nder aduna kon fow, waɗee en valeur, multiplié par 10, watte ɓuri ɗum ɗa. Wiyee débrouille ɗon, an a taw ka gasi. On ɗon woni heɓaade e kus laakhara. C'est le dernier. C'est le dernier. Donc, no woodi non ko yewteten, hooloɗen ɗum, hooloɗen ɗum ko goonga. No woodi ko yewteten, hooloɗen ɗum ko goonga. Donc, ko ɗum ɗon woni, ko on ɗon woni hay kus no heɓaade. Jooni non, e heɓuɗo on no naatuɓe non nder ton ɓen, ɗum ɗo yewteten fii ɓen. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, seede ko wonɗen kon ko goonga. Rak'atay fajr. Suba on si hewti, salli wi, "As-salatu khayrun minan nawm." Ɗon anndi darɗe ɗiɗi no juulee ɗon ka. Sa juulii nden darɗe ɗon ɗiɗi, nde wootere pet nden ɗon, rak'atay fajr nde wootere pet. Ɓen ko ɗum ɗon yoɓetee, wiyaama jooni yo aduna on yoɓu njoɓdi ɗen darɗe ɗiɗi, ko gooto pet, nde wootere majje, banque ji aduna lan fow, mbuuɗi mum ɗin addete, kaŋŋe aduna lan fow adde, wata suuɗde baraaji ɗen darɗe ɗiɗi pet. Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, rak'atay fajri on, hino baraaji mum ɗin, hino ɓuri, njoɓdi mum ndin no ɓuri aduna on e ko woni e hoore aduna on kon fow. Nde wootere, ɗum ɗo. Jooni non duuɓi 70 hiɗa juulde rak'atay fajr, nde wootere kala ko ɓuri aduna on e ko woni e hoore aduna on kon fow. Est-ce que goongɗinaali ko wiɗen ɗaa ko? Jooni non ko rak'atay fajr. Wonaa juulde suba annen baraaji mum no ɓuri ɗum ɗon, parce que ɗum ɗon ko sunna. E waktuuji ɗin joyi luttuɗi, parce que ko business. Ko wonde waɗde ko yoɓete. Sa juuli fana no mari njoɓdi mum. Ko ɗum wona calculé de ndaare valeur mum jonneɗaa aljanna. Ko ɗum waɗi, musidɓe julɓe tedduɓe, ko yo yettu Allah subhanahu wa ta'ala ko fewni en faade e kaa ɗum diina. En heɓaali ɓuri ɗum. Wata goɗɗo feewu, o wona julɗo, haa gasa, wona julɗo tawa a sumii kadi. Ko a julɗo, ɓernde maa no metti, hiɗa sintini, hiɗa wembi ɗum. Futtunoo ka wonɗaa julɗo ɗon, hara ɓernde waalike. Hannde geeƴi, ka tawata ɗum ɗo fof no sabbi ma, ɗum ɗo wonaa ɗo ko fof hino sabbi ma. Hara na lutti ko seytina. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi Nelaaɗo, ɓen ñan ko mi okku ma kon, tadaamu hay fus hannde kadi. Wa laqad ataynaka sab'an min al-mathani wal Qur'an al-azim. La tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum wa la tahzan alayhim wakhfid janahaka lil mu'minin. Mi okkii ma Qur'an, mi okkii ma Suuratul Fatiha, mi okkii ma peewal. Wata gite ma yi'u étage ji maɓɓe ɗum hannde kadi. Ko ɗaɓɓaa kon fof a heɓi. Ko ɗum waɗi si ɗe yetta mo, kanko bajjo seniiɗo o, e dow ko o fewni en ko. Ko on ɗon neema ɓuri mawde ko moƴƴori e men kon. Ko ɗum waɗi si saykuujo goo Mauritanie en, yo ñande goo meɗen huntoo. Tawi ɓiɗɗo makko no wi'ee Bachir Aïdara. On ɗo wonno consul honoraire on la Guinée. La Guinée haa jooni ko kanko. Tawi mo inviti baay makko, ɓe wi Mauritanie meɗen huntodaade. Musidɓe ɓen goo no wi'ee Abdourahmane, no yewtude tun, sey ko o wi, "Ya Abdourahmane," o wi, "Naam." O inni, "Al muslimu ala khayr." Julɗo no e nder moƴƴere. O wi julɗo mankiraa hay huunde, hino e nder moƴƴere, piiji ɗin fof no timmani julɗo. Ɗum waɗi ko yettu Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yewtugol fii at-taqwa, ko Ustaz Amiru Dawa e holli kon e yewte fii mum. Ko kulol Allah ngol. E fii mum hino hawni, hino mawni, ko wi'etee kulol Allah, ko taqwa. E nder diina kan, ko ɗum ɗo ɓuri mawnude e diina kan, kulol Allah. Si tawii ko wonɗaa julɗo kon fof, si tawii kulol Allah wonaali e maa, haray ko wonɗaa julɗo kon nafaa hay tus. No si wiyaama otowal addaama ɗo, sortie d'usine, ngal gaare. Ayna haa moteur on ittee, moteur maggal on ittee, naɓee few. Est-ce que ngal sortie d'usine ngal ɗon no mari ko ngal nafata hannde kadi? Tawa huɓɓirde ngal, ngal huɓɓa, ngal yaha? Haray alaa. Ko parce que moteur on ittaama. Ko si kulol Allah alaa e ko wonɗaa julɗo kon, haray ko wonɗaa julɗo kon ko meere fuufata fuu, hay nokku ittaaki. Ko ɗum waɗi si fii mum no heewaa yewteede, fii ko wiyetee at-taqwa. Haa yimɓe ɓen annda ko honɗum woni at-taqwa, ko honɗum woni place kulol Allah e nder diina kan. Ça, c'est très important. Ko on tawa ko faametee wondema ko sabu kulol Allah ngol woni ko neli nelaaɓe ɓen fow. Ɓe 124000 annabaaɓe, ɓe fof maɓɓe mission maɓɓe on ko fii kulol Allah ɓe neliraa. Ko fii yo ɓe yotti kulol Allah. Allah daali, "Tanazzalul malaa'ikatu war ruuh." Allah subhanahu wa ta'ala o daali, "Yunazzilul malaa'ikata bir ruuhi min amri rabbihi ala man yasha min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun." Malaykaajo on hino, Allah subhanahu wa ta'ala no immindinna e malaykaajo o wondude e wahayu o. Bi maana, e immorde e yamiroore makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala, e dow ɓe o suɓii ɓen immorde e jiyaaɓe makko ɓen. Malaykaajo faandaano ko Seydina Jibril, o ardi e wahayu on suɓaaɓe ɓen ko annabaaɓe ɓen ɓe fow maɓɓe. Si ɓe hendike nelal malaykaajo on, ruuhu on, bi maana wahayu on, mission maɓɓe on ko honɗum? An anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Yahee yottino wondema reweteeɗo woo alaa si wanaa min Allah subhanahu wa ta'ala, hulee lan. Si tawii malaykaaɓe, annabaaɓe 124000 nelaama fii huunde, haray nden huunde no fanɗi. Ko sabu ɗum waɗi, si denndaangal nelaaɓe ɓen fof maɓɓe ɓe wooday ngol konngol ɗoo, "An i'budu Allaha wattaquhu wa ati'uni." Ko yo rew Allah subhanahu wa ta'ala, bi maana rentoɗon e makko, ɗoftoɗon. Woni un. Deuxièmement, ko holli kon fii kulol Allah ngol hino mawni. Ko nde tawnoo kaa ɗoo diina e hoore makka, diina kan, ko honno goɗɗo naatirta ka Lislaam? Ko so o wi'i, "La ilaha illallah." Ka, "La ilaha illallah," ko so o woolii ɗum, so o naata ka Lislaam. Ngol konngol naatirgol ka Lislaam, ngol ko wi'etee ko kalimatu taqwa, ngol wi'etee. Ko konngol kulol Allah. Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu ahaqqa biha wa ahlaha." O longini ɓe konngol kulol Allah ngol, konngol la ilaha illallah. Si iwtii ɗon, denndaangal mofte feƴƴuɗe ɗen fof fuɗɗori Annabi Aadama haa e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alaihi wasallam, telen makko yowitii e konngol taqwa, kulol Allah ngol, hiɓe kafi, hiɓe fota e makko. Ƴettee Qur'aan. "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Gomɗii men yamirno denndaangal ɓe defte ɗen tippi ɓen fof nelaa, ɓe nulu ngun yottii e mum ɓen fof, ko adii on onon, men wi'uno yo ɓe hulu Allah. Onon kadi men wi'ii on yo hulu Allah. En anndi fii kulol Allah ngol hino hawni. Si ngol wonaali e neɗɗanke on, haray nafa alaa ko woniri ɗum. Hino jeyaa kadi e ko faameten e mawnugol fii kulol Allah ngol, ko tawde golleeji men ɗin. Ko wonde rewde Allah ko, wonde rewde Allah ko. Allahu lanɗo on ko jaɓirta ɗum ko sabu kulol men Allah on. Si a faala a juulay darɗe guluuji, a hooray tenen e alkamisa, a ittay mbuuɗi ma fof sadaka. Si tawi a hulataa Allah, a yoɓataake, Allah yoɓataa ma. Allahu lanɗo on ko ƴettata ko rewɗaa mo ko. Parce que dewal ngal wonaa rewgol Allah tun. Ko est-ce que Allah jaɓi kadi ko rewɗaa mo ko? So jaɓaali haray a perdi koy. Mi jonna on misal. Yimɓe ɗiɗo moƴƴuɓe, waɗɓe gollal ngal Allah yamiri ɓe, kono ɓe tori Allah yo Allah jaɓan ɓe. Jaka, si tawno hara no fii ko ɓe moƴƴuɓe, ɓii moƴƴuɓe, hara no si ɓe golli ɗum jaɓete, ɓe hooli jaɓete, ɓe besoin ko wi'ugol yo Allah jaɓan ɓe ka. Annabi Ibrahima e Annabi Ismaila, ɓen ko yimɓe bonɓe. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. Nde ɓe mahunoo suudu Kaaba ndun haa gasi, anndi ko golle Allah, ɗe Allah yamiri ɓe, ɓe waɗi. Kono ɓay ɓe waɗii ɗe haa lanni, ɓe wi'no, "ربنا تقبل منا" ka. Allah jaɓan men. Si tawno ko yo a waɗu tun, ɓen besoin-naaki e wi'ugol yo Allah jaɓan. Jooni non, ko wonde rewde Allah kon, Allah ko jaɓirta ko wonde rewde mo kon ko si tawii en hulii mo. Si kulol Allah alaa kon, Allah jaɓataa golle ɗen. Ƴetten Qur'an. إنما يتقبل الله من المتقين. Allahu lanɗo on o daali, ko o jaɓanta ko rewi kon, o jaɓanta ko rewi kon ko muttaqiina en, huluɓe Allah ɓen o jaɓanta ko rewi kon. Si a juulii, a hoorii, a ittii zakka, a hulataa Allah, Allah jaɓataa. E hay ko o jaɓi kon, hay golle ɗe Allah subhanahu wa taala jaɓan maa ɗi, ka yoɓugol, anndi o jaɓay haa gasa so o yoɓa. A tan si ɓen faamondirde moƴƴa. Si a gollii golle ɗen, Allah jaɓay ɗe taw, accepta, non so yoɓa. Jooni non, si o jaɓii kadi, ko sabu kulol Allah ngol o jaɓirta. Si o jaɓii kadi njoddi ndin, kadi kulol Allah ngol suway kadi. Kulol Allah suway kadi ka njoddi. Njoddi ndin ko mawnirta ko embere ko huluɗaa Allah. Goɗɗo hino wi'a ɗo astagfirullaha laabi 1000, waala juulugol jemma, itta sadaka, itta jawle mum fof dépensa. Allahu lanɗo hawtinira ɗum ɗon fof yoɓa mo en koye. Anndi yoɓaaka buy. Goɗɗo wi'a ɗo astagfirullah nde wootere tan, Allah yoɓa mo pelle pelle baraaji. Fii yo faam, goɗɗo no waala juulude jemma, hoora, dépensa milliard fi sabilillahi, Allah yoɓa mo 100 francs CFA. Goɗɗo wi'a astagfirullah nde wootere, Allah yoɓa mo 100 millions francs CFA. Fii yo faam. Goɗɗo waala juulude jemma, hoora tenen, hoora alkamisa, wi'a astagfirullah laabi 1000. Allah yoɓa mo ɗum ɗon fof 100 francs CFA. Goɗɗo wi'a ɗo astagfirullah nde wootere, Allah yoɓa mo 100 millions francs CFA. Fii yo faam. On faami ka? On anndi ndu ɗo ɓurdi ka, ɗa golle ɗe ɓuri ɗuuɗde. Ɓe ko 100 francs CFA heɓi. Ɗo ko nde wootere astagfirullah, 100 millions francs CFA heɓi. Ɗon na golle ɗen ndaara, ko golluɗo on. Ko golluɗo on ndaara. Si golluɗo on no hula Allah, o wi'a astagfirullah nde wootere, o yoɓe 100 millions francs CFA. Si golluɗo on hulataa Allah, o wi'a astagfirullah laabi guluuji, o waala juulde jemma, o hoora tenen e alkamisa, o yoɓe 100 francs CFA. Ko parce que e hoore o juuli jemma kon fof, kala ka goɗɗo wujjetee, mo tawaa. Kala ka tummbu sottintee, mo tawaa. Kala ka innde goɗɗo bonnetee, mo tawaa. Kala ka tooñetee, mo tawaa. Lorraaji aduna non fof, lorrugol tagoore nde, wullina, janfo, détourna, escroca, fena, waddidira ko seefu. On non so faala o wi'e astagfirullah 100 000 fois, Allah haccitaaka. Parce que ko bandi. Amma neɗɗo hulɗo Allah o, no renti e haqqeeji yimɓe ɓen, no renti e haqqeeji Allah ɗin, eno huli Allah, janfotaako, tooñataa, on ɗon on o rewa seeɗa ni Allah yoɓa mo buy. Jentee Qur'an. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Kala huluɗo Allah, Allah yawtanay mo bakkatuuji makko ɗin, o mawninana mo njoddi. Wonde golle dewal ngal no refleta golluɗo. On anndi ñande goo, Seydina Umar bin Khattab e sahaabaaɓe goo hiɓe yalti setagol. Ɓe ari e saare, haa gasi, goɗɗo tawi no faɗɗaa ɗon, jinna no nanngi mo, no faɗɗaa. Seydina Umar wi'i, "Addee mo," ɓe addi mo. Seydina Umar waɗi ni, janngi Faatiha, Faatiha nde wootere. Memi mo tun, o ndiggi. O ndiggi few, o yehi. Jinna memitaali mo aduna. Sahaabaajo goo tawi no ɗon haa ɗum waɗi. Ñande goo ɓe yahoyi nokku goo, on sahaabaajo e woɓɓe, goɗɗo faɗɗaa. Sifa ko nanngunoo oya kon net. O wi'i, "Accee mo ɗo, accee mo ɗo." O addaa. Waɗi ni o janngi Faatiha, o mocci mo, oya ɓurti feetude. Oya ɓurti wembagol. C'est-à-dire ko fii kulol Allah mi woni o yewte fii mo, yo faamu ko ɗum woni. Ko ɗum suwata e neɗɗo. Ah, tawi ɓay o inni addee mo ɗon fof no anndi ko sahaabaajo, ko wurtuɗo e Nelaaɗo. Tawi ɓernde maɓɓe nden waali. Ɓe anndi on ɗo lanndi, o ndiggi. O janngi Faatiha, ɗum o mocci mo, oya ɓurti feetude. O mocci, o mocci, o mocci haa o mocci. O inni, "Ah, mocci, haa mi faamaali ɗo muraadu." On sahaabaajo goo no takko makko, wi, "Kon jaa, kon waɗi?" O, ko menen e Umar bin Khattab yaatuno nokku, ko Faatiha Umar janngi. Mocci oya o ndiggi. Sahaabaajo o wi'i, "Ko haalɗaa ko, ko goonga. Faatiha mo Umar janngi on, on jannguɗaa." Kono naa Umar koy. Naa Umar. Ko Faatiha non mo Umar janngi on, ko on jannguɗaa an kadi. Kono Umar ko goɗɗo an, ko goɗɗo, naa Umar. Seydina Umar bin Khattab, huluɗo Allah, mo Allah waɗi kulol Allah e mum, taqwa woni e makko. Haa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wondema, si Umar bin al-Khattab rewi ɗo, seytaane jinnoyi haa Ibliisi o tawa no faala taƴitude feƴƴa yeeso to, tawi ko laawol ka Umar rewi ɗon tun woodi ka rewetee. Yahee, Ibliisa wakkiloto yiltagol, maa ƴetta dikaasi, moƴƴina laawol ngol, kono sufta rewde batte ka Umar rewi. Est-ce que on ɗon e suka wi'oowo seytaane foolimmi ko goɗɗum? On ɗa ko seytaane, so rewi ko seytaane rewata ɗo. Naani ko seytaane ɓado Umar, wi'a yo majjin mo. Seytaane ɓado Umar, wi'a yo majjin mo. Ko so rewi ɗon, seytaane sukka rewde ɗon. O yii ko kulol Allah, ko ɗum suwata e jiyaaɗo, so tawi ko huluɗo Allah. Seydina Umar bin Khattab, o woni Amirul Mu'minin, ɓay o lammini Amr ibn al-As, o waɗi mo gouverneur Misra, Égypte. Hari Misra no jogii jikku, ɓe mari niiluwol maɓɓe ngol caangol ngol hitaande kala, ɓe ndara yo ɓurɗo naweede, ɓe waɗana mo duɗaari, ɓe ukka mo ka nder caangol, caangol ngol ñaama mo. Sinaa ɗum ngol ilataa, si ngol ilaali ɓe fof ɓe maaye. Ɓay Amr ibn al-As ari ɗon tawi ɓe waɗde ɗum. O neli e Amirul Mu'minin Umar bin Khattab. Ene ka lamminɗaa mi ɗo, mi tawi ɗo goɗɗum, mi faamaali fii ɗum Umar. O inni honɗum, o expliquani. O inni ɗum wattataa hannde kadi. O inni ñande hewtoy wo anndina. Ɓay hewtoyi ka jiwo on moƴƴintee ɗon ɗum e nder ton. Seydina Umar bin Khattab winndani caangol ngol leeter. Ngol caangol, winndani ngol leeter. Haa gasi. Wi yo ɓe yahu ɓe jonna caangol ngol. Ɗum jonnondiraa Égypte fof, ɓe ni laamɗo julɓe ɓen, wo hino winndani caangol ngol leeter. Ɓe fof ɓe ari ka, ɓe ɓeyni ɓay Amru bun al-As wi jiwo on bukataake ɗon, ɓe inna o Égypte maaye e woni. Parce que ɗum ko fina tawa ronindira, si ɗum waɗaali ɓe maaye, jangol si darike no waataare ko ɓe alaa ko ɓe yaha. Ɓe inni lanɗo julɓe ɓe wi'i wondema mo windande jangol ngol leeter fof mooɓondiri. Ɓay ɓe ari haa gasi, o windi leeter o, mo jonni ɓe, ɓe inni Umar. Ko honno menen e jangol men yewtirta? Nelaaɓe. Seydina Umar wi'i, "Yahe haa ka jangol, darɗon hoore makko. Jangol leeter an, jangol ngol nanay, annday ko Umar." So ngayni janngude, ukkon leeter on nder ton. Ɓe yahay lanni. Ɓe ari, fof no mooɓi. Ɓe dari. Immorde Amirul Mu'minina Umar ibn Khattab, ko windi ka leeter kon non janngande. Faade e ma an jaangol niiruwol ngol. Si tawii hiɗa anndi ko Allah tagu ma, ko kanko won ma ilinde, ilu. Si tawii naa ɗum a ilaali, min Umar mi hewtii jooni. Ko ɗum windi. Ɓe ari janngi haa gasi janngi. Janngo ngol no darii pampi gude. Leeter o meemu nder ton tun, janngo ngol yiɗi. Janngo ngol tawi ngol wakkilaaki Umar tawa ngol ɗon. Ngol wakkilaaki Umar bin al-Khattab tawa ngol ɗon. Janngo ngol yiɗi. Donc, kulol Allah ngol, c'est-à-dire ko kanngol kadi, c'est-à-dire baraaji ɗin ko yoɓetee kon, ko en fonction ko hulɗa Allah. Ko ɗum waɗi, golleeji men ɗin ko janngetee ko sabu ko huluɗen Allah kon. Hiɗon anndi Makka, dammi hirsete, moƴƴa, toonji toonji teewu, ƴiiƴan hibba moƴƴa. Allah o nan ɗum subhanahu wa ta'ala wi ɗum ɗon fof ko perdu. "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha, walakin yanaluhu at-taqwa minkum." O wi teewu ko hirsuɗon kon hewtoytaako. Ƴiiƴan ɗan hewtortaako, kono ko huluɗon Allah kon. Janna on misal. E tan ko e nokkeeli goo, mi alaa innitude. Hari kala problème ko waɗi ka hoɗo, mawɓe seeɗa ɓeni no wiide, "A, awa goɗɗum dey no lornude en ɗo. Haray si min juuli futuro on janngo min toroto Allah e fii mum." Kala annduɗo no tawa, haray yo accu. Ko ɗum ɗum ɓe wonta. Tawa ɓe fof haray sondo situation mum iwata. Parce que si ɓe torike waɗay. Simple, wiyata ɗum Allah ɗum ɗo lorri men yo accu. E koɗooli ko. Aɗa ni. Hari ko mawɓe yahaynooɓe ka gese soppa, yanngo ñaama lakkere mum halal. Gantinga wiyete sadaka o waɗano holkete 100 nayi hirsa, miranji 70, ñaama kono senda. Ɗum jaabi won ɗum. Ɗum jaabi. Antiwɗi. Affaire on na ko ittuɗo sadaka o. Oɗo e a Cheikh e Wahid Abdussalam Albani, o winɗo Sarimul Batta. O ñawda e jinna. Problème si jinna nanngima ko haa ɗum yiito. O mocca. Haray lan ni jinna nanngitataama aduna. Ngel o moccata ɗo jinna nanngol, hay mocco o tigi e majji nanngondira. E, Oustaz en no nanngondira. Ko ɓen ɗon non arɗa yo walle. Hakkille piiro ɓiɗɗo maɓɓe o. Wahid Abdussalam Albani, si ari haa mawɗo on jaɓi yawgol, mocca nawɗo ma nanngi, jinna nanngirtaama. Déjà, si yimɓe ɓe ngari, si ɓe yewti, mawɗo on jaɓi, par exemple, hara ko ɗo ɗen honno, misal, ɓe addaaka, min na Ajame ɗo, Ajame. Mawɗo woni. Hara nawnuɗo on hino buwaaki. Si ɓe ari haa ɗo, ɓe yewtidi e mawɗo on, haa gasi mawɗo on jaɓi. Nawnuɗo on buwaaki, jinnaaji jokkitiiɗi mo ton ɗin, ɗi wi'ay o tawataa men ɗo. On mawɗo o tawataa men ɗo menen. Haray ɗi yahi. Ɓe ɗon ɓe ɗo wi'a on bikki. Hay so nganaaka. On ɗon no anndi haray ɗi wuli. wiyetee Dagwa. En battay. Dagwa o battinay e ma, furay e ma. Ko wiyetee kulol Allah. Jooni non, ko ɗum waɗi si Qur'aana tabintini wondema mawningol maandeeji Allah ɗin subhanahu wa ta'ala, sariya Allah o mawnina mo, teddina fii makko, ko nder kulol Allah ɗon jeyaa. Kala mo yi'uɗo nodditiiɗo julɗo ka maandeeji diina kan, o yennay, o sabotay, o janay, haray o anndaa ko wiyetee kulol Allah. Masalan, wona sonnaaɓe waɗuɓe hijab buumiiɓe.